jam gena wali fini wete men ngena Njeslaare 14 Duujal ujune 2025 ina hawri e 16 safturande ujunere e temennayyi capannayyi jeegom fergo waɗi watti nimsani ko wanno won wiyoɓe waɗi watti waɗi koko wawi so a yi neɗɗo ina waɗa hunde laabi kewɗi tawat jomum ina yiɗi hunde nde walla wonko heɓata hen so neɗɗo waɗi ko wawi kala nde wela wattat to hunde ina hawrani neɗɗo hiisota ko laabi waɗi hunde nde no foti Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen